Jam e kisiyee mon, men salminii on banndiraaɓe, bee innde mum e yettoore mum, kala ka toolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray en yi'ii ndee ɗoo hitaande, e dokke Allah ɗen no mawni e fee tageefo ngon, himo neldude ɓe geɗal ɓe ɗiɗo, tato, haa nayo banndiraaɓe. Ɗum no waɗde wonaa ka men ɗoo tun, no waɗde e aduna on fof hikka, hikka ɗum ɗoo waɗii muraadu moƴƴuru, yo Allah taw hara ko jam ɗum ɗoo rimanta tageefo ngon. Haray ɓe banndiraaɓe ɓe yoton, e ɓe timmi, e waɗuɓe ko wiyetee juuɓe match amical ji ɗiɗi taw, ɓe waɗi entraînement ji moolanaaɗi, ɓe funi ɗiɗo jiwɓe, ɓe funi ɗiɗo worɓe, e tawi ɓee ɗoo formation no woodi, e expérience ji njani no woodi, e Allah acci ɗum ɗoo fof kadi okki ɓe nayo nde wootere. Tato jiwɓe e gorko gooto. E ɗum ɗoo ko Allah yettirte ɗum, sabuna ko kanko wi'i, "Yahabu liman yasa'u inasan, wa yahabu liman yasa'u adh-dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa." Ɗum ɗoo ko kattal makko Allah ni, hollugol en hey himo waawi. Ndaare ɓee ɗoo, ɓe yahaali hay lopitaani, ƴetta radio, birdi birdi, e ordonnance lekkeele ñande o muuɗugol. Mais on yi'ii ɓe jibinii gooto ka suudu, ɓe ƴetta ɓe ka laptaan, ɓe tato kadi jibina. Allah yettiraama ɗum. E ɗum ɗoo ko haanunoo, hara ko leyɗe, ko sifa ono wonɓe Europe noddaynoo lan, "E giɗo, si tawno ɓe funeeɓe maa ko Europe ɗoo jibinoɗaa ɓe, harayno a yaltiino e tampere." E jooni noon, e ɗum waɗi dabola ɗe balɗe, dingira wiiri ndin, nayo, ɓee ɗoo kadi nayo. Ɓee ɓe dingira e dow kono en yi'aano laamu fee maɓɓe. En yi'aano wonɓe seerude ko fof kafi kon no yehi. Waɗi ko duwa waɗde. Jamais, jamais. E goɗɗo yoodo wo, on doit être fier d'être guinéen. Goɗɗo jibina ɓiɓɓe nayo miskino Allah. Mi yi'a Tayiru, Tayiru mo neene, commentaire makko hanki, himo yoodo. Hara mo anndi leyɗe Porto ka o fempi ton, e ɓen ton mo heɓi dey ɓe ƴetta en charge ɓe tambitoto. Ene ko o wi'i Allah himo faala nayo, kanko yeeti Allah ɗum, kanko tori Allah ɓiɓɓe nayo nde wootere. Mi annda kenen hiɗa mari raisonnement ji ɓakke Tayiru. Kenen hiɗa yoodo ko kaani Tayiru. Kenen hiɗa faaminani jama on tampere maɓɓe nden, way way ko kamɓe woni responsable. Yaltu e ɗum, la'ifu aden, ɗa anndi tigi ka wonɗon ton. Ko honno wona gérireede, ko kafa kon, social on kon non yarde. Kere a majja poora. Au lieu ya sensibilise de naɓe ka suudu. Kisan ɓe a ton jini mum. A sensibilisata yimɓe ɓe yo wallito, yo ferme-la. Ferme-la. Aray ko ɗum siɓɓe. E min ko marta ko mi lanndo si sawru boobo no woodi, parce que menen ɓee ɗoo kenen jaka, mi sikkude haray ko reedu nu woni vidude ma kusji ɗin heewi. E kenen jaka ɓe waɗay révolution, ɓe inna men sali men ɗaantaako, on ɗaantaako. Si tawi sawru no boobo no woodi, haray walle men men heɓa. Sabu na Alasana e Ummu hankin, e ko sifotaako e ɗaanagol alaa. Okkore ɓira, sanzane pampesi, kono ɓe inna men sali. Ko ɗo wonte. Ñiñi, ñiñi, ñiñi. Awa ɓee ɗoo non, kamɓe na tato de ko nayo. Ɓe mari chance, bete ɓe waɗi expérience. Ɓe heɓi fune laabi ɗiɗi, e ko tammun ɗon ni. Haray vraiment menen meɗen weltori on. Ko Allah woni on okkude ɗum. Yo Allah wurnu ɓe waɗa fiira e feere e barke e maɓɓe. E torki Allah, yo Allah waɗu ɓe ɗowdi wonande on. Ko toppito onon baaba makko e yumma makko, danko on. Awa haray non ɓe no saatiri innde boobo. E hiɗen anndi wo sunna on no wi'i, no lanndi dammol, fii yo innde feññine. Ɗum tawɗen, e ɗum no lanndi ɓe dammi nayi fii feññingol innde ɓee ɗoo boobooɓe. Ko samakala on le non, innde boobo on, ko ɗum woni taali on. Hiɗa waawi jooni wi'en ɗo wallitoɗen ɓe, innde boobo on, jama on sikka si innde boobo waɗi, aray ko woni sérieux kon feƴƴi. Subhanallah, ko ɗon non fokkiti. Ɓee ɗoo ɓe muuɗay carton bira mo 760 000. 3 semaines ɓe muuɗata mo. Allah tawara ɓe mari revenu maa ko ɓe golla. Hein? Carton bira mo 760 000 ɓe muuɗay mo e nder 2 à 3 semaines. Pampeesi. Eyo Allah. E haray piiji ɗin welaa fii, ɓe duwa walliteede. Kala julɗo Allah, ko laamu ngun duwa ƴettude en charge. Hiɓe ɗoo e financegol concert ji de merde, concert saleté. Ƴetta 50 000 dollars, 100 000 dollars jonna artiste yolto yalta. E yiino Gine yimɓe ɓen. Wonɓe jiidaade ɓeyda leydi ndin. Ɓee ɗoo ko laamu, ko kafa ɗon, ko ɗon duwa ƴetteede ɓe toppite. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Haa ɓe heɓa ko fanɗo duuɓi 5 maa duuɓi 3 poora. Kono ɗum waɗata jamais, jamais. Ko bee wona jeliiru, wona sogolooru huɗaandu ndu alaa jikke. Ndu alaa ndimu hay seeɗa, neene baaba. Wona faasiqiiru, si tawi fii ma ɓarnete ton, maa fi si geɓum goɗɗum ƴettete ka kafa ton jonneɗa. A menen, si min inni wona men fier, yo donkano goɗɗo attaquegol men. Meɗen mari preuve ji ɗin. En weltanike hôpital régional on, yer ko ɓe woni etaade kon. Haray vraiment telen makka hôpital régional en jarnii ɓe e wakkilaareeji mawɗi. Ko ɓe woni tambitaade ɓe miskinaaɓe Allah, ɓe Allah neldi ɓiɓɓe nayo nde wootere ɓaawo neldude ɓe ɗiɗo ɗiɗo. Haray ko toriɗen jamaa o, wo numéro wal no waɗa ɗo ko 610 wal, ko 66 wal 20 20. 610 65 20 20. Haray min tigi ɗo mi ndaaray kala ko mi heɓi feere mun, mi buganooɓe, sabuna miɗo annditani ɓe ɓanɗa. Haray ɓe naati e match moolanaaɗo. Ɓe zuway ɗo football mo ɓe meeɗa zuude. Haray non neene boobo, si on jaɓi, ƴeete docteur ɓe ɓe yo ɓe waylutu ɗum ɗa. Acciro ni nan. Deedi tati ɓiɓɓe njeetato. Ɗum ko Allah waawani on ɗum. Mi torike on ɓay wonaa fii ɗum no haaro. Ñobbe fowti non hoore mon nani. Waawon dankaade ɓe ɓe Allah hokki on ɗo. Deedi tati, Allah hokki on ɓiɓɓe tato worɓe. Tato worɓe. E njowo jiwɓe. Aɗa yandi, yandi, yandi. Hoore mon kadi o ɓuran on ɓiɗɗo. Min hoore an no ɓuran lan kala ko woni. Que ça soit clair. Ko on tun ɓay tagaaɗo no o muulira non. E himme ko o himmani kaalisi e ɓiɗɗo kon. Ko ɗum non, kono sinaa ɗum min hoore an no ɓuran lan ko woni. Que ça soit clair. Min ko mi tori o yo yiɗo hoore mo hannde kadi. Si tawi ko honno gerdete fii ɓiɗɗo, soodee ɗum haa yetton Allah. On heɓi njeetato, deedi tati. Kippon, wakkiloɗon onon e moodi mon, dankoɗon koy ɗo, no koy janngira, e no koy formora, e no koy kelɗira. Min ko ɗum mi mari ko mi yeeto. Allah non taw hara ɗon mari, hara noppi mon ɗin ko malaaɗi. Nde yewtere hewta on watta no yila. E nder duuɓi 7 ma 5, goɗɗo heɓi ɓiɓɓe njeetato. Kono hannde kadi o mari ɗuma ɓiɓɓe. Min na gorko on, so faala o jombay goɗɗo ko jiida non. Ɓayru gorko nandi harata. Kono an sonnaajo on ñobbu koyɗe ɗum ɗo, reedu ma ndu. Yeeto médecin ɓe ɓen ɓe walle. Ɗum ɗo daro hannde kadi. Haray ko ɗum min mari ko mi ɓangina ɗon. Jama fop kala marɗo fiira e feere, waɗaaɗo barki fow waawɗo wallude. Haray hino duwaaɓe walleede. Hara wonaa soodugol concert woy salte. Ko mi woni yiide hankin kaaƴe no bugondire, concert mala mala. Ƴetta ko kafa jonna. Payle yaha e bugondiro, pooreeji e yennindiro. Jawle amen ɗen financé fii ɗum non quoi. C'est grave. E hino miskinaaɓe Allah no waali. He, ko yer ko hôpital on non gerti wo. Ko ɓe gerti ɗo wo. Kadi si ɓe yalti ɗon lanni. Lanni min yo. Ɓe noddataa, ɓe tefataa, goɗɗo haccitaaka. Amma de onon ƴetton ɓe yawta on ɓe. Kono ñande ɓe yalti ka labtaani o, Allahumma salli ala Muhammad. Onon anndi ton honno feƴƴirta. Miɗo anndi tana kadi ɓe jibinɓe tato kadi wonan ɓen Conakry. Ɗo anndi tana ɓe miskinaaɓe Allah, wakkiliiɓe. Ɓe Allah yeɗi ɗiɗo piiji tawata vraiment hoyanaaɓe, yo Allah addu hoyeende. Torki Allah, yo Allah wurnu ɓe waɗa barke. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe ɓen fira. Sabuna mawɓe maɓɓe ɓen naɓay caɗeele. Dankagol du gooto no satti, wona noon fii kan nayo. Woɓɓe no Conakry kadi. E anndi refle Guinée yawno, siɓɓe men no Conakry. Eɓi toon tato, worɓe tato nde wotere. Ɓen kadi no naɓude fewndo ɗo. Kono en torki Allah ɓay kanko ɗo mo waawi newinde. Allah newi en piiji ɗi. Wadda sabuuji ɗin, mo waɗa yolɗeende e ngurndanji sifa ɓe fof. Allah addu sabuuji moƴƴi, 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 moƴƴi. Ko wallitoo ɓe, ko semmbina ɓe, ko wallitoo ɓe muraadu moƴƴuru. Winnditi kadi ndaaren. No, acce o watta o bariijo ɗo, beeriijo ɗon. En yiyay jooni si mo watta commentaire. Voilà, commentiti kadi ndaaren. Ɗi la'ifu. Bareeji huɗaaɗi. Watti commentaire yen. Haray ko ɗum walliteeɓe. Mo be o eto. Be min mino 100 000 ɗuɗa e fanɗa kan. 50 000 fanɗa. Million ji, hey, million kadi ɗuɗa. Mo be yo wallito ɓe. No metti nde tawi sifa ɗum ko be adde réseau, wasi leydi ndi alaa njuɓɓudi. Wasi leydi ndi alaa njuɓɓudi. Tawata ko be média o ngara, on tigi wi, "Yen fa ton jini walleede." He, la ila, wo ko leydi julɓe, pirdi, birdi, penaale. Leydi naafiki kan e faasiki ka weeri. Leydi naafiki. Ɓe no duwano arde réseaux sociaux, hollay ɓe heɓananayo, wo leydi no woodi administration, gouvernement, parle, CNT, piiji ɗin fof no woodi. E no haa to jini argo adde ko réseaux sociaux. Ay, kala masde balla, kala wawɗo wallude, en fala. Tawiru commentaire ma, mi tanƴini a yino réaction an on e hankin e makko. Mi wanno tête mort, hollugol ma. Mi weltoraali ɗum. Ngal kuugal ngal waɗɗa, kuugal sogolo. Iɗa fempi leyɗe Porto. Iɗon anndi faveur ji ɗi marɗon toon ɗin fof. Ko yowiti e cellal e ngurndan. E goɗɗo jibiniwa ɓe leydi Fuuta Jaloo. E o lanndaaki ɗum. A yehi an a heɓaali ko yoodoɗaa, si wonaa hollugol mo. A anndaa aduna on no satti, si ɗa heɓa nayo. Nani feetere ko waɗata. Est-ce que hari ɗa, hari punndi ma ndin no raison de Tayiru? Ɗum metti lan, ɗum wonno haa jemma mi ɗaana. Sabu na mi tawi no tuusi lan hay min. Ele min non ɗa anndi ɓay nanndi ɗa anndi lan, a nodduno goɗɗo on addi 500 000. Jaajiraawo rewruno ma sabu ma addi 500 000. E min a ata kano lan. E o miskino Allah ɗo, ko fi on waɗanta sifa ɗin ko man? Ko fi on waɗanta sifa ɗin vidéo? E gasa mi ni haray ɗa e live, yiɗa yoodo fi ɗum. Ɓayru huunde ko amuɗa ala. Hari honto ngaandi ma ndi woni? Si ɗa yoodo wonde, a annda Allah, aduna on no satti, ɗa heɓa nayo. Hakkunde ma Allah, kanko heɓini hoore makko nayo. Ko kanko heɓini hoore makko nayo. Kanko lanndi Allah ɗum. Déjà mo mari ɗiɗo ɗiɗo. Joɗɗi hakkille ma de, na ko woni o sabotete. Ɗuytu bewre ma nden peti. Tayiru. Min piiji buy miɗo waɗi d'accord e ma. Kono billahi hanki mi monani ma ko satti an. Mi hatto jira kadi noddugol ma anndugol miɗo monani ma. Sabuna ko kaani waɗa. E min le fewndo an, tanti Rugi, ko e ma rewri, nodduɗaa mi, windanɗaa mi, naɓa ma numéro am, addi ɗo 500 000 ko mi wallito. E ɓee ɗo, si wonaa ɗum duwaɗa waɗde, ma ɓuri ɗum. Na duwaɗo créer de live, wallitoɗen siɓɓe men ɓen poora. Ko yawgo waɗa commentaire ji gasa no saati waɗugol hay vidéo ji live. Hey, yimɓe ni e ni. O, ko honɗum ɓe bonni ɗo? Ko honɗum ɓe waɗi? Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe yiidi e mbalndi, Allah jarribori ɓe, okki ɓe. C'est tout. Sa wallata ɗum, wona ya aybin. Ko feetuɗa wo non. A aaden jogiiɗo conscience, marɗo hakkille tabitude. Ko jondiɗa bewre wo non. Fii dokkal ɓiɗɗo ma mayde. Piiji ko yowiti e muyɗe Allah, tata goɗɗo alana ɗum feere. Ɗum goɗɗo haana wikkagol ɗum ma jalkita ɗum. Ɓe ko ya waɗu vidéo Tayiru kisan, ma live wi'a yimɓe ɓe wallito, ɓe waɗa numéro on poora. Hittina. Aybingol, wikkagol, gusa gusa. C'est quoi ça? Ɗon jooɗi leyɗe Porto, hay foofu ɗon on wallitete. Hay no foofirte, ɓe wallay on ko no foofirto fii yo wuuru. Hay ɓikku ngo tun heɓi ɗon, on pensionji ni e ni wallitagol. En meɗen joɗi e leydi korun an beɗun an. Birdi birdi fof ko haa innde boobo waɗa. Ka feƴƴi ɗon wo hombo sokki juuɗe ma. Hombo soodata paquet on Pampers wi'a e wallitore. Hombo ƴettata 100 000. Hombo, hay ka nder musidal ma, yahoɗa sooda poto e ɗiɗo ɓira. E wallitora e fii boobo. Gooto watta ɗum. Wo non nous sommes musulmans. Hanki miɗo heɗo vidéo ɗon, bugoto mo dow goyi on. Bugoto on vidéo. Marɓe conscience ɓe yiya, ɓe annda bani Adama woni priorité, kala ko woni. Al insan binaullah. Min o jooɗiɗo yeeso mon ɗo, min ko Allah mahimmi, ko Allah moƴƴinimmi. Mal'unu man hadama bina Allah. Kuddi Allah jokki fawike kala yirbinɗo maadi ndi Allah mahi. Julde ko goonga, ko farilla, ko obligatoire, yo julɗo juulu, ko onon faami ɗum. Awa wi'uɗo on ɗum on, o wi, "Fa in khiftum farijalan aw rukbanan." Waɗugol ruku sujuudu ko jam wonduɗa, sina ɗum Allah wi dogu, hara ɗa juulorɗe. Ko ɗum o landi ɗon, o inni ene, si a darniɗo juulgol haa a gayni, goɗɗo wi, "Au secours, au secours!" Wo a kupa e julde ma nden ka a kupata. Ɗa juulude, a darni fanama alansara, nana bani Adama no wiya, "Faabe, faabe lan, faabe lan." Ene a taƴay ko juulata kon ka a taƴata. Si a landike les extrémistes, wahhabistes, salafistes, takfiristes, sifa mi yi commentaire ji maɓɓe ton. Andi ko ɗum ɓe nata, en nay ko ya juulu en. Sa landike faaɗa hakkil, extrémiste religieux, e en nay kontin julde ma en. Oɗa kadi ko jogimo ko yo jogito. Wakkilo ton. Nane fe are fetere. Woy ka taƴu julde ma nden ka ko ya kontin ko julta ko yaha walla bani Adama. O wowli fi pays julɓe, o indexali pays on. École, université waɗaɗo, wo ko fi rewɓe tun. Goɗɗo heɓi malaise to yani. Urgence nodda ɓen dogi ari, tawi ko worɓe ɓe wo ɓe inna ɓe natata ka université to. Wo ɗo ko fi rewɓe, ko rewɓe ɓen dowa arde. Gorko memata ɗo debbo. Ɗo andi on nu. Jiwo on feƴƴini, o maayi e nder ɗum en. Pay kun won kun jooɗi ko yeeso makko no heɗaade ko oya woni waajaade kon, ko wii kisa n'importe quoi. On tuma o inni répète ko on no wiɗa, o wii n'importe quoi. O wii ndaari oɗo no wona Azhar o janngi en, wona université Madinatul Munawwara o yalti en, mais ndaari conscience makko on ko wowli. O wii non, ça dépasse n'importe quoi, c'est un crime. O wii ko crime molanaɗo ɓe waɗi, ko al mujrimun, c'est des criminels. C'est des criminels. Mi yii wahabis o kono, non, non. Ko honno no wiɗa e muyɗe Allah ɗen e fewonno? Ko honno wannoɗa fi wata o maayi, sila yoodo fof muyɗe? Tu as fait quoi? Tu as fait quoi? Ɓee ɗo jooni ɓe wallina ɓe ɗo, ɓe ronka memude, ɓe ronka ɓoosude, ɓe ronka fontude, ɓe ronka ñamminde, maaya ɗon fempoɗa sifa ma fof, ah, ko Allah muuyi. Ko sikkude ko ɗo woni ngurndan. Taw e Allah ɗon ko Allah muuyi. Si tawi en fawaaka goɗɗum. Bani Adama no ɓuri kala ko woni. Mo ɓuri kala ko woni kon. Wallugol bani Adama, tambitoo mo, ngurndan makko, moƴƴina ɗan ko dewal ɓurngal e moƴƴude kala dewal. Bani Adama, neɗɗanke. Bani Adama moƴƴa. Bani Adama, ɗum wona reconnaissant, ko haccati ma non. Ko an woni ɗaɓɓude reconnaissance e bani Adama. Bani Adama no ɓuri kala ko wi'aa ko. Mo no faalaa moƴƴere, ko e fee yimɓe ɓen o moƴƴoto. Que ça soit clair. Si a faalaa bootuma leydi haa weeta, Allah faabo ma an e kawtal ma hara hakkunde mon no moƴƴi. Allah faabo ma hara tanaa iwataa e ma hewta yimɓe ɓen. Haray ko piyataa tiinde leydi nafoyte. Si wonaa ɗum ko meere wonɗaa. Ko meere jokkuɗaa. Ɗa faalaa ñande o hoora, e ñande o juula, ta taƴindir ɗum, jokku ɗum. Kono si a fijirii yimɓe ɓen, a tawoyay ko golluɗaa fof ko meere, ko habaa mansuura. Haray mo be wattan yilay ɗum. No woodi non hannde. Faaminanɓe yimɓe ɓen no woodi ko ɓuri e dewal. Jooni yahee Bakara. Qur'aana, ko Qur'aana woni lekki. Kono Qur'aana na Qur'aana, me woodi menen ko qiila wa qaala on. Hay taguɗo wi'a, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi, walakinnal birra man amana billah." O detaya ɗon, o detaya, o wowla fii bani Adama, moƴƴagol e reenagol e lorrugol. On tuma wa aqama sala wa ata zaka. Si ɗum ara ɗon. Bandiraaɓe, haray yo on anndu yimɓe ɓen ko e maɓɓe moƴƴereeji ɗin heɓoto. Ko ko wiyetee barki. Ɗum wonaa ko iwata ka kammu. Ko e fee yimɓe ɓen ɗum ɗaɓɓi. Baraka. Du'a ko yimɓe ɓen heɓorta. Aljanna ko e juuɗe yimɓe ɓen heɓoto. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha ka ardi samai wal ardi uiddat lil muttaqin. Ɗum ko homɓe? Alladhina yunfiquna fi sarra wa darra wal kadhimina al ghayz wal afina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ɗum ɗon gooto ɓe faaminta ɗum ɗo gooto. Waɗee atto, waɗee kursu, ey, gudu gudunne, waɗee on ɓuro faade ɗaɓɓugol yaafayee Allah on e aljanna. Yanji makko no ɓuri kammuuli jeɗɗi e leyɗeele jeɗɗi. O maranaama kala huloowo Allah. Ko hombo woni huloowo Allah? Allazina, ko ɓe, yunfiquna, ɓe no dépensa jawle ɗen. Yunfiquna, ɓe no dépensa pittaali mun ɗin. Fi sarra, saanga tawata fow no newi. Wa darra, e saanga tawata no satti. Ɓe walla yimɓe ɓe. Mais nous, on est là. E sifa tawiren ko argo yooɗo ɗo. E wonaa non kanko tun. Min janngi commentaire ji buy. Fulɓe, faasiqiiɓe, naafiqiiɓe, lowɓe. He mo bee yo wakkilo, bandiraaɓe. Bee yo wakkilo. Bee yo wakkilo. Bee yo wakkilo, ƴetta Allah njaatigi. Bee yo wakkilo, ƴetta Allah njaatigi, bandiraaɓe. Fii kun paykun ɗo kadi, feƴƴin kun han ɗe balɗe ɗo. Ɓe yaltinani e windande. Ka o windani ɗimmoojo makko wondema ɓe fiɗii mo korte. Tawi jaka ko wakkiliiɗo fii musique on, ndaarugol kanko kadi no ngurndan makko ɗan moƴƴiray ɗum. E o lansa, o jonna voix makko on, telemma ngon sengo ɗon. E tawi non balɗe ɗen juutaa jaka. Woni ko feƴƴini. Yi réaction ji yimɓe buy. E woɓɓe fuɗɗi kadi hay addude gunndooji on. Haray watten accir hoore men ni. Non, non, nasi on ko shirk. Lootagol nasi ko shirk. Waɗugol hasbunallah wa ni'mal wakil 111, 450, 313, 7000, 12000. Shirk. Winndugol Ayatal Kursi 313, winnda Falaki e Naasi ka be 111, winnda aayeeje wallahu ya'simuka minan nas, shirk billah. Lootagol ɗum ko shirk. Na ɗum nan ɗon, on yahay ɓe tutta e mon. Yahee ka ɗumaaji maɓɓe, ka centre ji maɓɓe, ɓe yoodoo e mon. On nani? Jooɗago winnda deftere Allah ɗe, winnda aayeeji Allah ɗe, barkinora ɗum, looto, yara ɗum, ɗaɓɓa protection e fee Allah. Shirk. On yahay ka ɗumaaji ɗi ɓe sinci, ɓe yoodo e mon. Ɓe janngata e mon, ɓe yoodoto woni. Ɓe tutta e mon. Ɓayru mi anndaa ko honɗum hewtiti en. Hannde yimɓe no futtira wa baaɗi. Jiwon ko yiɗa, ko rawni seeɗa, hay ndaarɗa kun, sinaa ɗum ɓaawɗo no annda. Hay boobo ɓe windanay mo, ɓe waɗana mo talkuru daande. Aayeeji Alqur'aan, bone gite ɗuma fow. Toɓɓangol, winda, loota, yarna ɓiɓɓe ɓen, piiji ɗi fof hari barkinorte. Shirk. Shirk billah. Fela on, onon wonɓe yoodaade ɗum ɓen. Allah ko seede, min mi felata on aduna. Ko wonuɓe borné. Les bornés. Ɓe tawa mawɓe mum e hoore huunde ko ƴiini. Ko onon yurmi. Onon wi'uɓe ko nani wo ƴettay. Yalti. Ko yi'i wo rondoto. Qiila wa qaala. Ye kaari, ustaz kaari, docteur kaari, karamoko kaari, ceerno kaari. Ah, ɓayngal mon fof alaa ceerno. Onon on alaa guide. On faamay. Yo Allah yaafo o suka, yarloo mo. Ko goonga balɗe makko lanni. No waawi wonde ko wi'i o fiɗa kon no annda goonga ma, no waawi wonde hara ko faljere. Tawa ko kural mayde fiɗi mo. Bandiraaɓe, si kural mayde fiɗi goɗɗo, a yandi. Ko ko oɗo wi'i ko wiyata. Mawɗo, ko warata ma ko si wiima tak, ko a taway, no mi nawno hanki jemma, mi sikki mi maayay. Si ɗum ɗon memi ma, sikke wala, a fellitay woni ɗum ɗo naɓorte fes. Ay jiw mi no feƴƴinde balɗe ɗo, ɓe partage on kadi ko windi. O inni vraiment on elna maar, ñande o nawnugol, o sikka ɗum ɗo accay mo. Ko warata ma kon si ari, hey, sikki ala, fellitay ɗum ɗo warete. Jogoto yaqiin, pellital. Hay si a waɗay semblant ji seeɗa, jogoɗa un petit espoir, kono an tigi a santay, ɗum ɗo est plus fort que toi. Ɗum ɗo naɓete, ittete ko wonɗa e mum ko. Sortete ley ɓeynguure ma nde. Sendete ɓiɓɓe ma ɓe. Sendete weldiɓɓe ma ɓe. Sendete, sendete. Ɗum ɗo on accata ma. Wallahi. Haray ɗum yakka seede men ɗum. Waawi wonde noon ko goonga. Ɓayru piiji ɗin welaafi. Milieu mo ɓe woni e mum o. Hiɗen anndi. Woni kuulo yewtuno ɗo seeɗa. Ɗum wonaa fewndo maɓɓe ɗo fuɗɗi. Ɗum ila fewndo baaben Seeku Ba Fatako en. En annduno wondema piiji ɗin hakkunde kamɓe waɗooɓe ɗe golle laaɓa. Ko ɓurnooɓe noon moƴƴande, mo bee yaha fii yo ɓanto. Ɗaɓɓa karamokoojo, taalibaajo ko waɗana ɗum du'aaji e sadakaaji ɗin, winnda looto o, fii yo siksewal ngal heɓo, fii yo ɓantal heɓo. Kono hara tigi tigi, yahaali fii yo kaari ɗaano, fii yo kaari bonu, hara waɗaali ɗum. An kadi karamokoojo, hula Allah. Hula Allah. Yolla innde goɗɗo fii ko boni hakkunde ma Allah. Hakkunde mon Allah, onon on ƴettay alluwal. Windon aaya Qur'an. Helon haatimere. Waɗon goɗɗo tawata ko fii ko boni hakkunde onon, ɗum suusi Allah haa ton. Ne taalibaaɓe, jokkanɓe en ɗin piiji. Ɗon suusi Allah haa on ɗome. Ah, karamoko en, miɗo faala yo windanan Jami'un Naasi on fii yimɓe ɓen. Miɗo saatini concert. Miɗo faala kadi yo waɗanan halwa mo balɗe jeɗɗi, fii yo jama on nooto, fii yo jawle heɓo e mum. Miɗo faala ɗo kadi mahabba on windaneede fii giggol ngol, fii rizqu on windanee lan, faala o windanan Yuusufa on. Non fof min, min natata gooto waɗ. Min natata gooto waɗ. Mais fii honɗum gera goɗɗo, fii honɗum? Pourquoi? Ko honɗum heɓata en? Mayde o suka, si tawi ko goɗɗo waɗi, ko honɗum, quelle importance? Onon yahooɓe karamoko, ma menen tawooɓe, meɗen anndi fii karamokoyaagal. Fii Allah yahee fii ko moƴƴi ko, waɗen ko moƴƴi ko. Ɓayru pellet ko moƴƴi no heewi e mum, waɗen ko moƴƴi kon fii Allah. Ene si tawi miɗo waawi winndude, yo mi winndu mi looto fii yo ɗi piiji ɗo marsu. Yo mi wirdo fii yo business an on marsu. Si mi yahay ka cernoojo, yo mi yahu ɓe yollanan mi jama on fii yo ɓe nooto. Mi janngini kon ɗon woni ko nafata kon. Mi a kaarijo, kaarijo ɗa, o waɗi sifa ko mi woni waɗde ɗo Maamu. Mo waɗde ko réseau kanko kadi. Yimɓe ɓen non fuɗɗike jooni non. Ɓernde an nden, ɗum ɗo moƴƴa. E hino ɗo 50 millions, wallee lan fii makko. Yo o maayu mok mok, yo fii makko yo ɗaano. Waaw. Inna lillahi wa inna ilayhi. Subhanallah. Waay, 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 waay. Ils sont capables, hein. Sifa ko mi jokki ɗo, no woniri ɗo ni goɗɗo waɗa ɗum Maamu ɗo ma e nder Fuuta ɗo. Giɗo Fulɓe wiyan non. Raasuyingi fuɗɗo. Iblisa on ara. Seytaani on beleeɗe ɗen. Ɗum ɗo c'est pas normal. Anndi o bonnanay la woni. Ha, min kun ɗo miɗo yeede kun 30 000. Kanko ari mo waɗde ɗum 20 000, 25 000. He mo bonde marché business an on. Ndaari golle. Karamoko en, wallee lan fii o. Fiɗee mo cenkewal. Soofinee mo. Cewlon Allah, hulen Allah en fow. Onon taalibaaɓe, hulee Allah fii Allah. On fow non, on fow hulee Allah. Tan waɗan gooto goɗɗo dabare, dafu. Ha? Ta gooto e mon geru. Ko moƴƴi no woodi waɗee ko moƴƴi kon, ɓay ko ɗon heɓoton nafoore. Si goɗɗo ari, wona taalibaaɓe no anndanoo Fuuta teliren ka amen ga. Si debbo ari, sina an, wallina, sina an o, ni e ni, ni e ni. E na jooni a adday mbeewa. Si ɓenni a adday mbeewa, ma a adday huunde kaari, a addi ɗo, anndi ko ɗum ɓe on waɗde? Ɓe ƴettude aayeeje Qur'aana, sirruuji ko waɗata nantondiral e pottal hakkunde ɓen tigi. Ɓe winnda, ɓe yolla haa moƴƴa. Ɓe waɗa piiji ɗin, ɓe jonna on de, en yaw waɗira ni e ni nani. O tigi yaha. Wonoyta 2 semaines, o doga warta. O inna sikku on waɗaali ɗuma on. Ya, so on waɗaali yandi accee ɗon nani. Sina an no kelli. Ha, ɓen meɗen anndunooɓe mawɓe ka amen. Sa ari ko fii ko boni ko. Tendini o affaire sina. Fii moodi an, ni e ni. Ɓe watta kon ko ko nantondirton. Ko ko ittata o miijo pongoɗaa e hakkille maaɗa. Wallahi, ɗum ɓe watta. Haray ko ɗum min tori on, ɓayru Allah waɗi dafu on moƴƴa. Dafu on moƴƴa. Gere moƴƴa. Su'u moƴƴa, bandira, talbaaɓe, su'u moƴƴa. Accee sunnugol ɗi su'unji. Accee waƴƴingol ɗi kataaji. Waawi waɗde ɗum surta e nokkuure, tampina jamaa on, tampina tagge fof. Waɗee ko moƴƴi kon, ko moƴƴi kon, ko moƴƴi kon, no woodi ko moƴƴi kon. Alqur'aana on no woodi fof ko moƴƴi. Waɗee ko moƴƴi kon. Lasraari on ƴettee côté positif on, négatif on hawkee. Hawkanee en ɗum ko ɓuri woɗɗude. Onon yogiiɓe musique on, pellet on fof. Ha! Mo alaa watta taalibaaɓe. Hay wonaa ka men, kay ka porto. Il faut dans les sectes, les Illuminati ma ɗum. Min ko mi ndaari ko piiji ɗi welaa fii. Piiji ɗin welaa fii. Ko waɗirta nii naa nii tun welaa fii. Nii naa nii, yakkaari heɓi succès, nii naa nii. Aa, piiji ɗi welaa fii. Ko buye mon non, ɓay enen en tawi taalibaaku ngun, artiste ɓe buy ara no mari ceernooɓe. Haray ko mi tori on, ko moƴƴi kon. Moƴƴi kon watto. Moƴƴi kon. Fii onon yo on ɓanto. Fii yo on gaynu. Fii yo on succès on heɓo. Fii yo nafoore mon nafon heddiiɓe. Ko ɗum non wattu wattu. Kaari ɗaa immike. Alanaa few. Fii yo haaju on non bonu. Alanaa on few. Ta on naate ɗum ɗon few, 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 few. Ini kadi buy e mon orientike ko compose mane woni waɗde kon. Hein? E oo ɗoo heege jemma en. Buy e mon jooni no urtude ɗumaaji shopping ji. E ta haasidaaku wo naatu hakkundeeji jamaa. O bee heɓay kun Allah winnan fii Allah. Bee heɓay arsike mum. Hein? Mo bee yo eto fii ko haaju mum on yo marche. Miɗo felliti, wallahi, billahi, tallahi. An compose man, sa darike ɗo fii yo heege jemma marsi. Ma a waɗanay mo vidéo hum, sondo wo. Ma a waɗana goɗɗo goo, jokkuɗo sifa ko jokkuɗa. Hara ko hoore laaɓa, Allah no suti, wallahi Allah wallete ɓuri on. Hakkunde ngal. Allah wallete. Yo jama on ittu hasda. Alaa fus ko nafata. Koto e konnaago huunde nafata. Fii yimɓe hawti golle business ko min waɗindiri Angola. N ara awdita boutique un takko am yoɓa 1000 dollars, ɓe ara ɓe felle e hoore. Piiji waɗi muskilaaji mawɗi. Honto Angola woni hannde? Ko siɓɓe warindiri. Honto fewndi, honto Angola heddi hannde? Haray huunde ɗum alaa ko reminta, so wonaa ninse muddal haya. Si tawi oo ɗoo ko goɗɗo woni sombo, on tigi ninse haa yawmal qiyama. Fannii mo wuuri ɗum ɗoo cakkitay mo. Ele so tawi ko goonga, Allah accanta on tigi. Ko o mayɗo ɗo wata ma accande, ko honno on acciranay ma? Woɓɓe noon kamɓe extrémiste, warooɓe yimɓe o noon nde diina ɓe artena, no, inna Allaha yaghfiru zunuba jamia. Allah yaafoto fof. Waru goɗɗo wi'a Allah yaafoto ma. Si tawi ki wonki, ki sortuɗaa ɗon, Allah holloyte ko kanko luɓi o, ko an noon sortiki. Ko seedoton ɗon, a fiinoto Bakara. Haray vraiment, fof yo ɗuytu himme ɗen e ndeereraaku ngu. Ko ndeereraaku ngu woni problème on. Reeroɗugol ngol siɓɓe. En wuurooɓe 60 ans, 70 ans. Kono ñaamindiro. Goonga noon, goonga cool. Hannde sukaaɓe orientike karamoko yaagal ngal. Hein? Kala jokko goɗɗo be o heɓa karamoko, mo be tourno pese, tourno film, tourno artiste ɗuma. Min mi naata gooto jum. Kono ko moƴƴi ko, mo be waɗu ko moƴƴani ɗum kon kañum. E ko moƴƴani heddiɓe ɓen ko. Ko moƴƴan ma e ko moƴƴani fof ko watta. Ko tawɗa no moƴƴan ma no bonani ɓe, wona ya waɗ. Na ya waɗ. Annda ga on Allah no suti ma. Annda kadi heewi. Ko haa seeɗa ni. Maayay jooni. Nani? En fof en maayay. Soro amen menen. Ben ɓen ɗon hannde gooto heddaaki. Alhaji Mamoudou en, génération ji maɓɓe, hannde hay gooto alaa e hoore leydi. Mais an tigi ɗa anndi ɗo d'ici 3025, an e min, hay ɓiɓɓe men fayda fof haray naadaama ka nder leydi. Fii Allah waɗu seese yandi, waɗe doye ko aduna fenaande on, gerindiro. Mo bee yo waɗu fii yo moƴƴan. Ko ɗum ɗon lannda ɗon. E fii no moƴƴirana tagge fof. Ta gooto lorru goɗɗo fii aduna fenaande. Ko fek wonde. Aduna fek. Goonga kam fof ko mayde. Ko mayde nden tun woni goonga. Ka wuurɗe nganna ko heddi ko fof, hey, ko yolto yalto. En maayay jooni, haray wattane yila ɗum bandiraaɓe. Ɓee ɗoo kadi kala marɓe feere yo wallito ɓe, semmbina ɓe muraadu moƴƴuru e ko ko Allah neldi ɓe ɗoo ɓiɓɓe nayo. On yii numéro ngal ko 610 65 20 20. Ngal metta e hunjaade. 610 65 20 20, ɓiɓɓe nayo e sowande wootere. Ko Allah moƴƴi, yo Allah wurnu ɓe waɗa barke. On jaaraama. Produit ji amen ɗin kadi men holla on. Ɗo fof ko ojji woni ɗo. Ɗo bos. Ɗo ko ñamaku ni. Iju paaji. Foññe. Taku. Gosi tiga. Nebban ture. Ɗo fof no woodi ka. Waɗayya on no woni ko woɗɗi taw. Conndi kaccu ñamaku leydi. Taku men on. Nama sule on fof, nama sule. On waɗay torol. Nama sule. Taku men on. Ɗo fof no woodi. Aray ko ɗum bandiraaɓe. Ka 627 49 06 04. Ma 628 01 35 04. 628 01 35 04. O yigo place waɗayya riyem nela fof planni. Aray ko ɗum, on jaaraama.